kere kondu makka buri futa odo kadi ire wiya odo kadi ko jahil akhar odo kadi ko majjudo goni o famari makka no buri futa makka no buri futa sitay ko amater d'islam ona wolede sabu ha hande e yari yudo nokku gari haji futa kono futa fo no fala haji de makka dum do tuntindini wonde bu futa futa no teddi futa no himmi futa no yida futa no barkina dum en yedda dum enen en fu ko en iudi futa bal ko en iudi awdi futa sitawi no futa wadano ka barki futa heba tano wa meden e burben kono futa gasetake e bindirede e makka ka bangi islam demi woni wolude wona e bangi mordo mardare aduna ka bangi islam alla wadi ibla julbe be makka alla wadi hajjirde julbe be makka alla wadi manbatul wahyi yo makka ko dum woni bundu wahyo alla wadi jibinede annabajo makka jeyede makko makka ibla julbe be makka e safa e marwa ko makka jamrat ko mina ko makka arafa ko makka donc dido di alla wadi makka din o wada dum hay nokko e adnal law ajabay dum bangi de do juliddaje meden de wonden e darnude e juliddaje darnade e ko hanude wadude bangi de do juliddaje meden dum don haray dude dina tv hino moinani en tobbe nayi de dude dina tv fala yo yow e do mudum tobbere arande den andingol ko hundu wiyete julirde e ko hundu woni golle ko julirde gollata kon yewta den don tobbere ka arande lawol e der minita hoyi minitaji sedaji baawu dum kadi andintina kadi moddere ko wodani julbe dariibe fi julirde immorde e darnugol e dankagol e toppitugol e jonnitugol julirde den hadde mayre on ko wiete kon imaratul masjid mana wurnitugol fi julirde den si baawu dum si fe'i landal nayabal wala tammal ngal dude dina tv fewtini en yo en fensitu wala yo en banginan jama auditeur be ngoldo lefol dude dina tv kala ka be wontiri ko bange juliddaje din yarli no wodi julide burnde julide baye nana buino inna tagu allangu foko gore en nana wobe no inna tagu allangu fono fota se don fi'i harayi se njabi ke ngal don landal e bangi ningal de sai be addo yey landal e bangi julirde fewndinde de fuimu fewndi fewdo do dum ko al masjidul aqsa de do julirde wonde jerusalem dum ko palestine haray ko hundum julbe aduna on duwa wadangol de do julirde ko hundu woni hakke de do julirde e daade julbe ben fewdo do do non haray me serari me den sarna on meden tolna on ka jonde meden do eden wondi e cheikh ibrahima marela sengo guine conakry ga eden wondi e cheikh alhasan pullo wuro sengo france e cerno meden cheikh mohammed aboubakar sengo damam dum ko arabie saoudite e karamo ko be meden wallidirtebe docteur ahmad julde bari sengo bahrain e wana non e karamo ko be meden tolibe ben kaleedi meden lagine do ha hewta docteur mohammed uri bari dina kan ko wallidirte ka yo Allah reenu be karamo ko be meden be fu e mabbe o boynana en be o moddina battane on yo Allah arsiku be nafugol dina kan arsika ngene kadi nafitorgol be idan haray tobbere aranere den ko rabbidi pot hara en juutari yewtugol ka mukaddima ka daddande do edo geli onon jama ndaarobe ben e hedotobe ben hidon fecci pecce tati hino ton jogi be faamu fi ko yewtete kon si tawi yewto on ari faljugol be andey ka faljiri don ben hibe tolna hibe jalna hibe jarna hibe tora kadi wadugol dum si tawi yewtere nen de waludi e paljol hara yobe faljitu no faljini no faljitirte non insha Allah faljube ben ko jabobe sabu na holi be no andi ko wolete kon fu don ko sengo ben tawobe ino fami ko na yewtede kon eno wodi kadi be be anda dawre ma be anda fi ko na yewtede kon be tuday noppi hibe fala nafitorde ko yewtete kon ben don kadi haray be laybi miran on tudi
idan tori Allah tabaaraku ta'ala Allah yin yogambe labudan jama tammo ko yimbe be andan da hore ma kanyun gainata yida kadi gaino wa ma etoto do yo gaino bi mana kala yewtudo golle mabbe ko critique et sabotage surtout ka réseaux sociaux jido wana o Facebook e wana Twitter on e wana Instagram on e ko wayo mudum bay don no wada nokku ka commentaire wade golleji mabbe ko argol bisno morina bi mana jasina ittabote e yewtere yewtande ding ma habito jasinai yewtudo yewtere ding ben kadi no wodi tawata non hay goto hedaki be hay goto anda fi mabbe sina hara ko bengure mabbe mande be wuri ning kono kala ko goddo wodi kambe be yai ella ko yewta kon wana fi ella no yewtere ding be faljitirita bal ko baytum ko bebe ya ella ko yewta hay si ella la ko yewta ko ben don hiden toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah fewnu be o mu'inain o mu'inabe o mu'inain en fowi meden o mu'inana en battane on wata juldo no wakilo wogol non en tini de balde do karmo ko be meden mawbe hino yewta be landa ko honno be makete be maki min ko nokkel kari mi jibina ko kari e kari woni jinnabe am ben mido wi e Abu Bakrin goddo ari ka commentaire don o wi poro hay inde den be waydi ay nata ko be fulbe e ko Boubacar ka ko Abu Bakrin o do neddo ardo porjitudo wadi o do commentaire en wi ay ko jahil jahil bal murakkab ko neddo majjudo mo majjere mu fawndiri kadi o do no wayi wa neddo bundo avion wal nabi mu ha gal towi gal acciti mo uni kadi dire to mbere jemma o gandi o do yasi on no nibbiti didere den no nibbiti awa kadi gite makko den no nibbiti o do lutti en wi yalla dandu sinadum inde men den tawhide ngandi inde men den chapande jetate inde men den ko inde Islam donc si wiama Boubacar e Abu Bakrin ben dido si faljuno don faljudo no don ko wido Boubacar on sabu ko fala inde nen ko inde nen ko inde arabujo kala wiado Abu Bakrin ma wiya Boubacar ko sayyidna Abu Bakr woni ko inde nen seka e mudu woni ko ibe mudu mana e innitirande nen ko dambi ko sayyidna Abu Bakr jon non arabu na Boubacar wiyata ko Abu Bakrin haray si tawi en ngi wi Boubacar goddo wi Abu Bakrin en wi mo Abu Bakr no fala en nabu de arabaku haray en andu ko enen falji bay ko enen noddiri goddo no tawiri nanon arabu noddirtamo tayle inde nen ko arabere izan ni ndo faamu de dum sabotage ngi lo duudi ha fe itikerol hande kadi na critique joni ko gaynu gaygo e konna go e hasidi se wattanaari haqqil nelaado sallallahu alaihi wasallam be maaki wonde neddo hasotodo konnotodo anyiro woni yimbe wala nyande dargal haro ala ko pesane tawa konna ngungi hasidi ni nyamino golle makko mo yede innal hasada yaakulu alhasanat kama taakulu nar alhatab donc e reno toy dum e goddo kadi no yewtude fi makka bural gal Allah wadi gal makka goddo ari commenter do ngoyni poro hidon habiti on jetta e teddule den fo wala non arabi saudite kere ko ndu makka buri futa odo kadi ide wi'a odo kadi ko jahil akhar odo kadi ko majjudo goni o famari makka no buri futa makka no buri futa sitay ko am matiere d'islam ona wolede sabu ha hande e yari yudo nokku gari haji futa kono futa fo no fala hajjude makka dum do tuntindi ni wonde buk futa futa no teddi futa no himmi futa no yida futa no barkina dum en yedda dum enen en fo ko en iudi futa bal ko en iudi awdi futa si tawi no futa wada no ka barki futa heba tano wa meden e burben kono futa gasetake e bindirede e makka ka bangi islam demi woni wolude wona e bangi mordo mardare aduna ka bangi islam Allah wadi qibla julbe be makka Allah wadi hajjirde julbe be makka Allah wadi manbatul wahyi makka ko dum woni bundu wahyo Allah wadi jibinede annabajo makka jeyede makko makka qibla julbe be makka e safa e marwa ko makka jamrat ko mina ko makka arafa ko makka donc dido di Allah wadi makka din o wada dum hay nokko yadna Allah a jabay dum ko dum wadi milandi suka go mini mo bayawi e Allah tagata leydi ndin o burdindina mido fala ma landade stawi babiro e prado wal fu na oto babi e prado fu ko to hakunde babi e prado ko numburi ko to
a jabay mo jabaari burdigal o jiloto gebal mo jabaari burede o jiloto gebal jaasere sabo darto to burdo mo wota goddo yidu burede tum yontigi wakkilo fi kanyun kadi yo to be wi man arada al ula yartaqi fala do do woko yo jaw fala do yito do wo o wakkilo to jawa si en wakkilaaki en jawata si en jawari en keldata kono ko buri en kon no buri en milandi mo kadi joni compare baya wi Allah tagata burdindin hakkunde america e lagini ma hakkunde dollar america e dollar liberia kon no buri pellet dollar america no buri dollar liberia pellet etats-unis america no buri lagini dungi de ngandi sa walini do passeport wal lagini e sierra leone e liberia goddo walini do passeport wal american atawai ka immigration journal non foka yawda woy mo hitti buruma donc ko burdigal gal Allah tabarak taala wadi wana hay american be ben okki hore mabbe gal burdigal ko Allah wadi dum ko duruye Allah Allah tabarak taala hay nela ben yanna ba ben o burdindini o wi tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd wa minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat ongeliki wa rafa'a ba'dahum darajat Allah burni yoga yanna ba ben burdigal cernojo o siyanji din no burdi jandude planète jidi no burdi jandude leede den no burdi développement auto jeden no burdi valeur avion jeden no burdi prix monteur jidi no burdi téléphone wal do joni si wiama iPhone 14 Pro e bambe to kozahu ha mitani ni foko téléphone kono dido yetake prix goto kono jabirda do fo no burdi a jabari ka ngalla burni makka yore adna fo ayu akdin haza ko hakilon kini idan yimbe ben yobe wattan hakil bewre den no duudi hola gol hore mungol no duudi majjere nen no jali ko du wari enen en sumata en habata ko yenna den wo ko yenna den bayi ko sifa dur rewno e mojjube arambe den ko aybina den wo en wakkiloto en wallinta de do golle insha Allah noddangol gonga on faljitu gol hore mu faljita yimbe ben e jabugol faljitede di do en daranto di hanyande wada den kasange fawa den e balangaru fokkintina de lakara insha Allah sabu ko don tumarde mojjere kan gurna meden kala wi do faljata o fenay sina annabajo en elado be annababe en elabe hore mun ko bay Allah no kalude be gay faljugol ko dum sibe faljata bay jangi ka qur'ana Allah tabaarak ta'ala no yane elado lagat kitta tarkanu ilayhim shay'an qalilan idan en andi nelado e hore mun sina no Allah mojjure mabbe surugol be faljugol gol ko be insan be faljayno kono Allah wadi be ma'sum renado gay faljugol enen hediti ben en tinnoto woni wonde hawren wonde falje kala faljudo yo jabu faljitede kala hawrudo jabane mo hawri se wuridi non insha Allah ko yeso tu yarete idan haray jamaa on jarama weltanama e bangi wattangol hakkile darsuji din e yewtereji din.